gorko sosai ari Usman Nyamanari TV. Ali Barka Zak Bande cameraman Nyamanari TV. Non TV musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanar TV ɓe sappo e jeeɗiɗi hannde ɗo e Ñamanar kanko Ceerno Siral Sissoko bandiraɓe makko rewɓe ene immi leydi Espagne ko wiyete Soria ɓe Mamadou Pati Sissoko hay ɗo o waɗandeɓe kadi pati ɗum woni weltare oɓe wonta ɓen ko ɗum woni kanko Ruuɓi Tamba e Kakatou Tamba e bandiraɓe maɓɓe gorko Ceerno Siral holliri kadi weltare makko kadi e oɗo jamma kadi balɗe sappo e jeenayi lewru June hitande ujunnaje nogas e tati ɗo e Ñamanar o waɗani ɓeɗo pati mawɗo mon ganduɗa o inviti kay ɗeɗo jeeɗe foof saare Alpha Fatoto saare ɓiɓɓe ɓe foof ɓe gari ɓe tawtorama e o pati inchallahu rabbi pati o yombani defama ñamama coppoti jarama jaram waɗama tufan waɗama kadi ne ko wiyete kanet ɗum kadi mankani ɗum ko yarate ko weltare tan e oɗo jamma kanko Ceerno Siral Sissoko o wi ɓeɗo ko bandiraɓe makko rewɓe ɓe dimmima leydi Espagne ko il faut o waɗanaɓe kadi pati ɗo e nder Ñamanar o nodda kadi yimɓeɓe gara ɓe noto ko ɗum woni sababu oɗo jemma hande balɗe sappo e jeenayyi hitande ujunnaje nogas e tati ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓɓiyankoɓe Ñamanar TV eɗen jiɗo kadi humpitade gueɗe Ñamanar TV jaaha to YouTube binda Ñamanar TV ñoƴƴa ayat programme ɗi galɓe mbawa yiide kadi programme Ñamanar TV ko ɗum noon waɗa subscribe anglais wi ɗum abonné ɗum ko français mbawa yiide gueɗe ɗe calmina on jettama aka gorko susay one love Ñamanari Fati Jabu kuɗo dagga mayra manda banda e ɗikkol gada ɓernde waali are yaade e Usmani Fato Jabu Siso noddu mayamba Usmani Fato Jabu Siso noddu nema e mayram manda damba jarama kuɗo damba jella aduna ko doy doy e mane Allah borom zamana e gorko sosai ari Usman Nyamanari TV. Ali Barka Zak Bande cameraman Nyamanari TV. On the track. Iyo girelam mimba, kopi malal takam mimba. Bebe, wana raina, sabunyi tini mami ki wana futam. Iyo girelam mimba, kopi malal takam mimba. Bebe, wana raina, sabunyi tini mami ki wana futam. Kaila ko Allah maudo, idi nelado Muhammadu, idi jul bebe. Maporandu ko antan to be me do wurbe de kiwi ha ko antan to be me do bebe am ko antan to be me do ko jimba mi ko yom nimmi bandu eyo mami ko wadi le mi dano rako bebe wana ay beno daynu ma fi ma waram bandu bebe ko jidda mi wadan tama iyo girella mi ma fi ma Are ya soltaron los groseros. Hola. Vale beber con, ¿no?
Bismillah, affaire yori fewi e waɗanen organise hoɓɓe ɓe taw raccen haɓe jooɗo enen kadi wawe jooɗade waɗen organise jumba walluɓe hoɓɓe ɓe ha jooɗo taw hoɓɓe ɓe taw jooɗoto hoɓɓe ɓe jooɗoto ɓaya hejjiɓe fo e hen ni inni fayɓe ñamanar areyaden osomani inni mawɓe ñamanar wallidemmo kori yo gorko susey ari hande ñamanare naɓe imme wallidemmo osomane pato jabo siso noddu serima e mayram bando to this family, the Barney family, this is brothers and sisters party. I want you to entertain them, make them happy, Rudy and his sisters and brothers, his sisters and their friends. They are all here, so I want you to entertain them. Muchas gracias, Defensoria. Ahora, esta ya feliz. Gracias a todos. Muchas gracias, Surugi. Muchas gracias, Kajatu. La family. Berselesai. Sibona. Bala. Hande komentare. Deno patra beruge. Imodi beledi Espagne. Benoti veltare. No imbe hari notike. We are very happy. Nous sommes très contents pour les familles de Thierno Toumani. Voilà.
DJ. Level de ma vie, j'écoutais beaucoup de machine, Michel Gallo, Michel Gallo, Michel Gallo, Michel Level de ma vie, j'écoutais beaucoup de machine, Michel Gallo, et yo, Gracias a todos. Ahora, merci beaucoup les femmes. Bala.
Muriyo andi deno awado Muriyo andi deno awado Odi jauno benebi ardaliro Mapego belama Mapego yeyama Mapego yabayama Nene antaga wali Mama antaga wali Bandira geyo Nurijade Awado are Awado mandi tempe Nene dua debe Mama dua debe Dua moja bodo mau bebe ngare Deren bebe Manja bebe Bala Awado mandi bidari Ajala maderi tamba Iranti gayo juna tamba Ali barka kimma tamba Noto ya iwa tamba Noto ya maru tunake Adwal tapurai pati Himba Himba Koyo jarno sirayen Koyo jarno sirayen Barka dei jeko Noto alhaji kami Noto ya maru tamba Bibeti kena ramani Ramani adama Ramani adama Noto ya kumi tamba Noto ya kumi tamba Noto ya kumi tamba Noto ya kakadu Koyo Koyo Ya kita koyo Mucho más Mucho feliz No buena noche, no buena noche, no buena noche, no buena
toy kama kachatu ani barka chonni ni domino taida ramani ramani adama no toy chonni ni no ani barka bola yo me llamanar ope me queda ba ya ba yo kachatu ami el kachatu kachatu damba ani barka ni damba au bebe au no de Alfa Chillo acara, Alfa Chillo. Yare tembahawa, yare acara, wanaya aja bomba, wanaya aja bande, wanaya aja muna, wanaya aja muna, wanaya aja muna, wanaya tedi bande. Wanaya kella nela, wanaya kella nela, wanaya kella mana, wanaya kella nela. Ok, merci beaucoup. Ministre, wadai kaje. Wajarana. No, saudara kondasor. Lingkai dah betul mau ikat tadi. No, dari TV. Dari tu wajar. Wallahi, dah itu ini. Saudara kondasor. Nah, tu YouTube. Jangan terjemah dari TV. Dia wajar. Wallahi betul. Oleh betul.
God, I'm crazy for you, oh my God, I'm crazy for you, oh my God, I'm crazy for you, oh my God, I'm crazy for you. Vile ulizonirea mapenzi vita windogali mengi utanitetea, usiruhusu wadagaji wakata kukuzoea, unabaki wakisadi watapata cha kunisemea, akili itazunguka zunguka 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 itazunguka ingia cha mwenzako, maana taumbuka kumbuka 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 nitambuka By the way,